kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutraade kopreji mon tiadeere mon gasi halaabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tiraade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Assalamu alaikum etian ko beebi en ko be yaw Piindi TV bismillah mon robindu jaynde li modon weltare min dante kala saha hucci dey mon non kadi min danyiri weltare o do subaka altina hande se kudutan goto fo benni weekend dedere e weekend beldo dum non on calminama inde ko non manama jettode seren be men jitta ke lar gotul calminama juura berta juude nyagaadu waw yu poy senegal aduno fof borot hollen tiagal jam du moy der leydi meden du moy aduna dum non hettian ko bebi en ko be ni jeyay ko buri tentude hande jaydeli di jaydel di wonen artube dialogue hakkunde wala mbiyen hakkunde o mo ganda woni gardido leydi e maire mo dakar tiagal dum gardido leydi wada investir tonto diwan mo france ha tente gede ousmane sonko tonto diwan mo casamance to sababu bi ko militant ji nani tari galle moko ngam tan yaade e wala tan rende securite moko jonjoni won sallallahu alaihi wa sallam anon tigi jaynde ngendire le soleil uditi damal on ji kay hakkunde gardido leydi o e maire mo dakar kambe tigi andari do e gal do natal gongale jaynde le soleil dum non be mbi tan hakkunde mabbe holko jogori jibinde dum non woni ko ganda be dawri dum hande hakkunde gardido leydi ndi e bartalemi jaz be mbi ko jitondiral tigi woni do nete ha joni tan be ngarte premier ministre kongudi mudum ambition ji mudum wala yidde mudum ton to diwan mo saint louis ngadene jaynde direct news kanyum non yi ko haato ton to diwan mo france to jiton do ne heewi yimbe non wana do e dakar ko ton to france woni militant ji hebbe ton kambe non be ndari matan gam wadde investir gardido leydi ndi president Macky Sall kambe militant ji APR gondi ton to diwan mo france be denti non e kewal kambe fof on ji be ganda be denti e odo place gam tan wiide abe mbada investir president de la republique sabu bi mbi holare mabbe e be ummaaki e gardido leydi ndi dum woni ko woni jaande direct news ngarene jaande l'observateur l'observateur o do subaka ari tan ko wiide Ousmane Sonko kay anane tigi etan jamma mo wetani taw dum woni ko be gadde jaande l'observateur kambe be do be mbi a procès mo ko contre Adji Sarr wala hakune mo koy Adji Sarr dum ne foti labitinede be mbi yete ha joni tan ko faye arrestation leader mo pastef dum non ne woni ko gandani uddi ko e yimbe melema wot wala melema dañ wala dañata dum kay kanko Ousmane Sonko amoni tonto diwan mo Casamance to yete be mbi non galle mako mo hodi wo kambe militant ji di ko be taribe dum be anjodi ton gam tan rende wala tan den kam wonde ya den kam ko be ngarti kay o mo ganda woni kumba gawlo be mbi dartini wala holiti hore mudum to gal musique Aliou Sarr interview mudum e der jaynde l'observateur ha joni nani hen o yewtide mabbe faade tan situation politique gondo e der leydi ndi wi yete kay do joni to bangal politique do e der leydi meden so tay politique dari matan kala ko heddi wonto ko tiagal dum non woni kongudi mokko e der jaynde l'observateur ngaren ha joni jaynde quotidien le quotidien be ngarti kay be mbi yete
konto arabur fuddima be bi montro kay tiktako kay darima o do saha hakunde Ousmane Sonko aji sar sabu dum don kay ne wawi wiyede o don projet ne foti udditede dum don non ambele kanko Ousmane Sonko jettoyte ton to diwan mo Casamance wala ko mawo noto yo wala noto ta ko dum don fo non ha yeso ko lawol e jaynde quotidien ngaren ha joni jaynde les eco o do subaka kanyum ari tan ko wiide militant ji kay o do saha be darima tigi ngam holide Ousmane Sonko wiide yete den kama koy juude meden woni ta mamin ay mbat ko min poti wadde ko be bi yete atonto damal galle mako to diwan mo Ziguin Chor militant ji ne baynu leydi kambe non njodi tan ngam gardude mo be bi wodbe be ganda ko yewi njeya ngari non ngam wallide be wala tan tawtude be ye renfort be bi tentative wolle mbien jewde no be badi habe libi o do galle biyetedo ecotra sabo ecotra non kanyum totono liggey goto o don liggey mo ganda o totono ma dum non hawo fuddi dum o don liggey be mbi tan ko tan wadde a pont ton to ganda woni to jamnyaajo to dum non wayno tan ko ko yidi ittede ya juude mabbe yidi dum ittede non ko ajrout kanko gardiro ecotra wonon o wi tan ko kanko kay ndewo nani dum don o wi liggotobe makko yo be dartina liggey be njodo be ndeja habe ganda non holdo o dedo gede wattinto ngaden ha joni jande vax populi non be mbi tan ha damal dal Ousmane Sonko koko wi tefa militant ji makko tonto diwan mo Casamance be ngarti kadi e Aliou Sarr etan candidature mudum kanko odo mo ganda ete kay ko keptinaare to bangal politique do e der leydi miden Senegal hakunde presidentiel 2024 namnama henne ne der vox populi ha joni tan be ngarte kongudi Aliou Tine wiide jamburi kala ko yiya wadde non yo rente saha fof wiede yo jijam ruf wala yo rufe dum don ko gedde de gandane foti rente de der leydi woni kongudi mako kanko Aliou Tine jaynde vox populi ngarene jaynde besbi le jour jaynde besbi le jour non arti e losko mo ganda wadi dum etan maide bieto maide maître Babacar Sey dum don non ine anda boyi dañi no do der leydi meden Senegal be bi non dañi dubi chapantati o do saha be bi kay yimbe galle mako wala besngu mako jewtiti hen sabu be bi ko bam mabbe ko ko wada sacrifier dum woni kongudi di ganda be ngarti hen sabu sukabe mako biete do abi Sey e biyetedo Khalil Sey kambe be ron non andenti tan gam halde hen be karti kadi hakunde Abdou Diouf e maître Abdoulaye Wade dum fo be ngarti hen e losko yaango be mbade der jaynde besbi le jour tagal dum nga ha joni tan keddito den e der jaynde besbi le jour sabu bi mbi ko 24 heures chrono wala mbien nyalawmo mo ganduda o do saha kay heddi e gede Ousmane Sonko aji sar mbele o jettoyta wala mo ar dum don non ha yeso ko lawol kono jaynde li hande ko kanyuma ndawri ngaren ha joni jaynde mi ko hen arti bi mbi Ziguin Chor o do saha kay kanyum woni tigi do militant ji di kawrata dum woni ko jaynde rewmi ari wi Ziguin Chor point de convergence des patriotes o do saha kambe fo non ko ton be pay ngam tan wallitoyde leader mabbe ngarene jaynde Allah bi mbi ko tolne 250 wala tan ko tolne temedide chapande njoyo be ganda ko habadnobe tonto diwan mo Casamance to jakay kambe non be totiri armuji mabbe o do saha be mbi tan be duttima ciagale ko be gonno ko dum don non ha doni e nde do jaynde ne ganda ko kanyum woni jaynde libération ko xena arti be mbi base mo jakay be totiri armuji mobbe be kolli ciagal harende wodbe be ganduda kay ne gonno hen wala kambe jaaduno hen do joni non be mbi be jalti hen ha labi cer be mbi o do biyetedo Pape Farba Sarr kanyum non woni mo ganda woni burnodo heptinede hen kono mo ganda kadi hewano fawede gise gite o biyetedo Fatuma Koli kanko non o wi tan ko odo saha be nyaagoto ko amiral Pape Farba Sarr kanyum non yo jewno be jewtidire wadbe heddibe mbele ma jamma duumo wala jamma artatonto diwan mo Casamance to yete adin kongudi libération ari en batta sona uddude jaynde state odo subaka non ari tan ko wiide Senegal alo do saha nani faytan e joyobido mudum e etoile gila 2022 dum non koy sukabe bebe ganda be kolliti koy mo be woni kan U20 hanki hakune mo be Burkina Faso koye série tirobu be mbattindi Senegal non wattindi gagnade o do saha non
ne foti hawrito e dey Maroc dum koy final jogori wonde ha joni be ngari tan e weekendo do be bi baado no Habib Diallo e biyetedo Nicolas Jackson be kuliti ko e mobbe kay to ekibaji e mobbe to yete sabo goto fo nanni abituji didi hetiyan ko be yebi en ko be jon joni gudditen hello won go sallahu alamdo jabi non tigi hetiyan ko bebi en ko be ene anda e der jaynde ni nganda kanyum ni jaynde direct news be ngarte investiture adagn de ton to diwan mo France dum don non woni militant ji hebbe ton to diwan mo Europe ngam daradi tan tiagal gardi do le ndiwide holare meden min totiti mo dum be bi non ko yimbe be tolninoma yimbe ujunne tolninoma ujunnaaje nayi de nganda ni wabi limtede ya yimbe arbe notade noddal ngal don motan APR noddi don to diwan mo France wala mo benno bokku yaaka noddi ton to diwan mo France be kolliti wala be duttindi holare mabbe non e o mo ganda kanyum woni a gardido leydi ndi president Macky Sall goddum dum woni Ousmane Sonko ma notoy wala notoy ta ko saba hakkunde mudum e aji sar o don procès ne foti uditede dum don non kanko a gardido paste fo wi no tan ko so noddi so noddama wonta notoyade saba non ko tiahaneje tan o nangiri noddango noddite ngo saha fof ko dum tagi non so nodditama o yahata e ko way non ne procedi sabu yama hakunde makko e mambayna o noto yakinde non wonno declaration makko wi kanko wonta noto yade de don gede ha joni non ko namdal fawa mbele mo noto wala noto ta ko dum non ko jango foti wonde tonto diwan mo Casamance galle makko non yama tari dum ko tan sukabe militant ji di ganda ete nani ngari ton jodi mbadi assiéger damal galle wo wi de be ballita ko leader mabbe o do saha dum don non ma wontu ko ganda so yidi neddo yidi jetto yede force adde cedele so neddo yidi yete wiede yo yaltine galle mudum adde cedele ko wana jam fo non ko jam buri dum ma taw non mabbe jirtundire koy mabbe wala jewte sabo no wiete ni tan ha yeso ko lawol holko deedo gede jugori attotude kanko Ousmane Sonko yaade mo ton to diwan mo Casamance ne anda ton non mairie mako woni galle mako non ton heboyde tonete o jodo est ce won hen jiyata dum ko baado no jaado suudo yaade ni wala mo ganduda yete yidi ko tawede ton tawa halaka ma bur mawnude don sabo nenda hande Ousmane Sonko do e der leji meden Senegal to bangal politique o woni neddo mo ganda heptinama hen no feewi hande opposition sénégalais Senegal ko kanko ardinte hay so tay wodbe nani biye kanyum goni chef d'opposition kono non hande to bangal politique wawa halede wala gede mako famdine sabo wana gede de ganda famdi hande wonno yarata wala wonno wayata to ganda woni to bangal international to ete communauté internationale ma atine te ma wot ko ganda wodat ko bonni etan hakkunde bangal démocratie Sénégal e gure godde de sabo ko kewno do ko police ji paye moko wala mbien gendarme ji paye moko dum don fo hande woni ko ganda to bangal communauté internationale to wonno be jiru dum so wiyama force ne wade tan e neddo mo ganda ko keptinaado to bangal politique ne wawi addude cedele to bangal démocratie a wiyede te neddo jettiyama galle mudum wala ko opposant o do nani tampini e de do gede e ko way non sabo dum don fof ina ayie te debaji bangeji goddi kadi ina kette no feewi e no yarata ni kono kadi yiyande mabbe e der leydi meden Senegal kadi saha fof e de ina hede dum don non hetiyan ko bebi en ko be ko wiyete ko tan ko wana jam fo ko jam buri dum yobi jewtide ko e mabbe jewono be badiri ha fo rewayi lawol hetiyan ko bebi en ko be onon ne mijo modon ne fade ya commentaire uji yalla wadenen jam kisal bani mon debbay sata jay wonno hedanen bangal camera wo ko jibi jang to montage to qualifal
kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida ari station ngaji edeka asodi gasoil do ponoda yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudo njobata wala nadda ko e boutikaji amen low press kala ko chodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken chodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edeka gonde e der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbem na ngurdam ma.